ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to barakana gorgola gidi maka bundu fuladu sare geɗa bafata ko on waktu yoni ha to gawi kame madina alheri ene jiya en gardiɗi kabaruuji men leydi sénégal naaɓe wuurɓe toon to Ukraine wone mabɓe puɗɗima taccide kerola Pologne e wiide ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo to Pologne to leydi Mauritanie haɓade sukaɓe majjoɓe nder leydi ndi jagorɗo gueɗe nder leydi kame dia cilgol laamu holliti oɗo saaha maɗum won himme ɓurɗo mawnude e nder himmeji mabɓe to leydi Mali e oɗo saaha loskoji ne mbaɗe biɗo hoore mum kam woni président Mali joɗiɗo toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire to leydi Guinée Conakry sete yawo kame loni yettinoɓe toon to leydi Guinée gam kaldigal hakkude mabɓe laamu transition ɓe gayni golle mabɓe to Côte d'Ivoire ko jango waɗi kerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Ghana dadiɗo goto mo hinde police wasi hen fittando muɗum yawo yonnani hay seeɗa guerre gonɗo hakkude Russie kame Ukraine o saaha mo gondena kabaruuji men manawin ha toon to Burkina Faso caggal ñalawma hankeɓe kolliti oɗo saaha hoore jo leydi ndi colonel Dambi Ba ma jooɗo e gardidi leydi ndi duuɓi tati haade sungoji juɓɓinede Tchad Cameroun ma en jaaha toon to Israël kame Palestine ha to Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel tayya ko ha ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel tayya ko ha ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel tayya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dugnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden danda faade gorela taya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaay Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon a Seydou Abouba kabaruuji mine ɗemngal pulaar cukko hoorejo leydi Sierra Leone waɗi jillu mum e nder leydi Sénégal narde sete timmuɗo no feewi woni biyeteɗo Mouhammeda Julde Diallo wo dañi joɗorade mawɗo leydi Sénégal addiɓe noon ko yurnitade ko fate banggue cellal ɓalli gam teskede wonande Sénégal oɗo saaha ene ƴelliti no feewi ko fate banggue humpito yoga e rafiji kono kadi haɓade yoga e ñabboji to banggue médecine oɗo saaha aɓe jaari hen yeeso no feewi gam hollirde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o caggal nde o joɗodi e mawɗo leydi Sénégal wo jaari no feewi kadi wo weltanima wonande leydi Sénégal caggal nde baroɗe teddungal jano ha toon to leydi Cameroun mbawi kadi ɓaftude ndiɗo hen nakkuɓeeri garti ɗum e nder leydi Sénégal gartaten koye caɗele jangde leydi ndi ɗum ko caggal jonde wannode ñande aljuma jawtuɗo hakkude laamu ngu kame ɓeena syndicat ji 5 caggal noon nandiral nde ɗon sifande wonino wonande G7 kañume hoore mum holliti ɗacciti kala ken wiye hofgo o saha maɓe kuccana kala ken wiye jangde G20 noon kañumne hoore mum holliti ñalawma janggo alarba ha fayanma alhamisa kala maɓe natan hofgo juuɗe nde tawno wone cifande sifade kamɓe koye maɓɓe kumpitaki ɗen cifande ne jaari haɓe ɓuura wawde andude ɗuma siftindon ken wona lebbi tati sukaɓe hewɓe goni koye galleji jahani cuuɗi janguirɗum noon ko caggal nde ɓen janguinoɓe kame heedanɓe ɓen janguinoɓe hakkude men e laamu ngu caggal kay nde kofno juuɗe men wonande so tawi kay ko nanine ndono guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ala hen kala ko laati kamɓene ɓe gona memoɓe ni kereŋaji ni wonande bikuji ni wonande kala kene wiye kereje ngam nawde sukaɓe ha mbawa dañde jangde kono ɗo saaha teskama jangde nde fuɗɗitima e nder leydi Sénégal kala to Italie jayde Sénégal ɓe kolliti wonande suka gorko jarowo e duuɓi 19 kam dañi fiide nene mum laaɓi kono noon neniraɗo gañima gañande musde ne fewi ne tawi to hôpital kono noon heddaki hen ɗum ko caggal nde ɓe gonno e wottade ñande alet jawtuɗo hen walla mbiyen ñalawma hanki o ɗum noon dukko musgo noon caggal kanko on suka nde o mettini mette mawɗe ɗon hoccuno koppuji kasuji e weeruji kala omo heela o wattidi ko hoccude laaɓi e yeeso miñi ko jarowo e duuɓi 10 Dewle ko ɗon o waɗi kin laaɓi e nene makko caggal noon baba makko noddi police ɗon police daari wawi jaggudemo o saaha mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Sédhiou suka gorko jangguinowo jaranoɗo e duuɓi 26 to wuro wiyetengo jidin to wuro wiyetengo jidinki to wuro wiyetengo jidinki manjanga ko toon o toon o jeeya kono kadi kanko on suka biyeteɗo Babacar Kinte jaranoɗo duuɓi 26 kam tawa hecci hanki ene welta ko ɗen caɗele goni bannoɗe to Louga e on almami taw kadi ganduɗa ko kañumne koyɗen sifa kañumne warti e oɗon fannu caggal loskoji wadde en kanko oɗon suka to Sédhiou loskoji ene jokki en ko jangguinowo wonno ko wona ɗum ko noon jinnama ko kollitiɗi ɗo dumunnaji kala omo joguino caɗele to banggue rafi haqqille ene gasa taw ko ɗin sababuji Sénégal naɓe finoɓe toon to Ukraine hewɓe e mabɓe noon puɗɗima taccude keerol hakkude leydi Pologne kame Ukraine wi noon ko ambassadeur mo leydi Sénégal tawete to Pologne woni Pape Diop holliti ñande alende kikkiɗe kene foto wonde Sénégal naɓe 15 puɗɗinoma taccude no ɗamina noon yoga mabɓe oɗo saaha ma mbaw taccude kamɓe kala jaam e kisal oɗo saaha ɓe tawe e nokkuji taw ganduɗa ko joñirnaɗi wonande ɓen dogga molto en taw kadi ɓe goni koye juuɗe kisal kam e nden ka kala isa yankoɓe taweteɓe leydi Sénégal hannde ne jokki hollirde mette mumena ɗum noon ɓe erima catal bitengal sénéra nde wawata yurnitade ɗeɗo henna gueɗe woni tambiɓe audiovisuel mo leydi Sénégal ɗum ko caggal yewtere diine ak jamono woni aduna e joljole
diine kame aduna e joljole muɗum nden yewtere noon arata koto wol fajiri kala tan kikiɗe jamma alhamisa ko nden yewtere heewi arde wonno koɗo ndeɗon yewtere ko imam Lamine Sall ɗum ko caggal nde wo namda gueɗe patuɗe hannde o agenda ko fate banggue debati gorkati en ñaaƴoɓe nder leydi Sénégal ɗemngal makko noon taati haw dubboye feɗeni makko e diine Isa yankoɓe ɓe noon jonnani ɗum hay seeɗa kono kanko on imama o ñaguima yafuye kono on yafuye yonani haɗo hen so wona kay ɓe gaddinimo kaytola laamu dadiɓe ɓe kolobana beele ɗe gueɗe kala natta e nder leydi ndi ha laaɓa ko wayno abe Alphonse Brahima Ndour ɓe kolliti ɗe gueɗe kala saha ne heewi wadde kala saha wonande julɓe hewɓe nder leydi ndi ha tenti noon woni hen so cuuti konguɗi ene kewi ɓakkude yogay gueɗe e dow koye mabɓe taw kamɓe koɓe jamburen tan ala koɓe mbiyata woɗɓe haydara kono yiddeɓe ko ɗeɗo henna gueɗe nde gasata ha laaɓa kono kadi nder commentaire uji kewɗi julɓe hewɓe kolliti hen kañumen jadani e ɗeɗo henna gueɗe ɗe on wi wonande ɓen Isa yankoɓe société générale yowi golle mum taw ko yip mo ganduɗa ko mone ko fate banggue neddil haalisa kame tirorguel kala leyɗele jeegom e nder leyɗele Afrique ne hen leydi Sénégal ganduɗa ɓe joƴƴinino joɗorde mabɓe leydi Sénégal guila hitande ujunnaje 2017 kene wona joni duuɓi 5 aɓe jogui kene fotta wonde million ngaji 3 taw ko kileneɓe yewitiɓe e mabɓe kono ne kadi dossier ji keptinaɗi taw ganduɗa ko yewitiɓe kene wona ujunere e ko fawi taw ko gollotoɗe hen kala o saaha wiyama yo yaha jottoyo galleji mumena ngam ɓe kolliti wonande oɗo saaha faggude société mabɓe ene yatiri caggal no feewi sukaɓe jeeɗiɗo Sénégal naɓe wiɓe koma jara koyɗe kene fotta wonde ujunere e 350 kilométre hakkude Dakar kame Bamako ngam wallidde laamu transition e oɗo saaha kadi hollirde wonande ko CEDEAO yewi leydi Mali ko ɓe jadani hen ɓen sukaɓe noon ɓe giwi Dakar guila tan 16 lewru maydu hen ndu woni février maydu hankindu guila nden ɓe giwi Dakar ko wayno Souleymane Zilo Diallo dañino jokkude mabɓe ɓe jara ñande alel heccanki o toon to Kumpentum ngam yaɓande toon to Tambacounda kamɓe ɓen sukaɓe hen goto ko Kamena Diouf ene wonde biteɗo Mademba Ndiaye kame Samori Touré e Amadou Sara nonne kadi ken Kismara Mutumba kame Abdullaay Saar ɓeɗo hen sukaɓe wonɓe e bolol kala ɗo ɓe ngare wuuro mango aɓe kewi darlade ɗon ngam wadde ɗon hirjinoji e findinoji yimɓeɓe Afrique kala ko neɗɗo goto ha tenti noon leydi Sénégal kam en wondi e leydi Mali kala to Sénégal keddoren ha joni gartaten koye wargo wonande Ndiaga Diouf eɗen gandi ñawore Berté Lamine Dias mo ganduɗa juuɗe mum ne tuuma e ɗiɗon dossier ji wonande ngoɗon wargo eɗen gandi go lewru décembre hitande mayne nde ko nden o fonno darade yeeso juge caggal noon ñawore makko desina ha ɗiɗi ndu lewru darindu hande ndu woni mars ɗum noon ko ñalawma janggo o foti nottoyade juge ma o yaha walla ala ko ay wonde kala ko woni yeeso daɗani guite ɗum noon ko kanko on Berté Lamine Dias mo ganduɗa gonnoɗo e omo jarriba moɗum ha jomiraɗo rokki ɗum oɗo saaha wonde gardiɗo mairie wuuro Dakar to Sénégal keddorɗen gartaten koye maire mo Guédiawaye woni Ahmed Aïdara mo ganduɗa ko jayndi yanke taw kadi ko baɗowo revue presse e nder jayndeli leydi Sénégal caggal nde sungoji local ko nden wawi gagnade mairie Guédiawaye kono ha ɗo ɗo gonɗen haalane heddi toon ko fate banggue sungoji local taw ko bureau ji maire adjoint hoore muɗum ɗum noon caggal nde wanno fitinaji ñande 17 lewru ɓennuɗo hen ndu ko ñalawma janggo o noon sungoji ɗin toon to bureau wattata toon to bureau mairie wonande ɓen toɗɗeteɓe e ɗiɗon fannuji kala gartaten koye ñaw coronavirus jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata wo holliti 950
neɗɗo woni ƴewndaɓe jeegomo tawane jogui oɗo hen boros hen goto ne andi raɓɓe ɗum goto itti on ñaw ko caggal leydi Sénégal nayo noon ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumena yimɓe nogas keeɓi cellal mumen kene foto wonde yimɓe nayo ene tampi koma ballite fofawde ne tawe e cuuɗi safara. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruuji mene ɗemngal pulaar jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne ɓuura ɓattitade men e kala jokli windere ɗo gonden gam humpitade kabaruuji labɗi labtuɗi nde tawno humpitade ɓuuri humpede to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie hanki yewtere makko o holliti leydi Mauritanie ene jeeya e nder leyɗele Afrique ɓurdi hewde ñaw biteɗo cancer du col camélutris ganduɗa ɗum ko ñaw gonowo e jibinirgol debbo o holliti kene foto wonde ujunere e temedde joyi wonande o saaha gonduɗo e oɗon ñaw e nder leydi Mauritanie kono kadi o ummini campagne ko fate banggue vaccine de ɓen sukaɓe ha mbawa rentade oɗon ñaw beele mbasa hebde on ñaw hakkude suka jarowo e duuɓi jeenayyi ha fayenma duuɓi 14 ɓe erima noon ɓiɓɓe leydi ndi kala ne battaten haqqillaji mumen beele ɗeɗo hen gueɗe ha tente ɗiɗo hen borosaji kala ene mbawa haɓede ko ɓuuri yawde nde tawno hande ne heewi neɗɗo mawnata daña ɗiɗon borosaji bonna jibinirgol mum ha bonnana appareil wonande zinital muɗuma kanko on jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie wo holliti Mauritanie winditinoma ko fate banggue fièvre hémorragique taw kadi ganda ko crime du Congo ha ganda yimɓe joyo dañino raɓede oɗon ñaw tata noon cellino yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men ɗum noon koye darde tinde no fewi gam haɓade oɗon boros haw ɓuuri wawde wasde layde e nder leydi ndi kala to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli on o holliti kikiɗe hanki o ko fate banggue ñaw coronavirus ko ujunere e temedde joyi e capanɗe jeenayo e nayo woni ƴewdaɓe ken capanɗe jeenayo e nayo woni ƴewdaɓe hen ujunere e temed tato e sappo e jeegom mbaɗa ko test jawɗo temedɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato mbaɗa ko ADN PCR woni test luggo no fewi koma mbaɗa e laboratoire tawane jogui oɗon ñaw ko hay goto hen raɓaka tene kadi goto wasani fittanum kono yimɓe ɗiɗo keeɓi cellal mumen sifande nandiral hakkude sinim catal ngal société mo leydi Mauritanie ko fate banggue jamɗe kame kanŋe hakkude mum e émirate mo estel ɓe mbawi sifodirde cifande nandiral golle ko fati e banggue feere jamdi butelaji kame feeruji bariɗe jamde nden sifande sifama hakkude ɗeɗo hen cate ɗiɗi société ji gam gollodirde golle ɓamtude ko fati e banggue jamdi e nder ɗiɗon société ji waldu bo hayri walla mbiyen wuddu bo bayni woni gardiɗo ganduɗa catal ko fati e banggue comité droit neɗɗo e nder leydi Mauritanie caggal nde mandama ko gasi mawɗo leydi Mauritanie toɗɗiti mamamo subaka hande o duuɓi tati ɗum noon wottoɗano ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi mandamo duuɓi tati oɗo saan wo toɗɗitama subaka hande o mandama kone jokka kene foto wonde duuɓi tati goɗɗi Mauritanie sifande wonde nandiral hakkude laamu leydi Mauritanie jagorɗo faggudu kam ene wondi e zappo ngal nandiral noon yettima kene wona milliarduji jeegom koppareje uggiya subaka hande o ko fate banggue wallide leydi Mauritanie kaɓirɗe e nden ka kame heblo gueɗe patuɗe e awa kala Mauritanie wawa tambade nden ka e kisal mum koye on fannu noon armée leydi Amérique holliti ñalawma hanke o diwni laaɗe mum ɗiɗi diwoje taw ko laaɗe ɓutte no fewi ɗe hinde B52 ɗe ganduɗa ndiwi gila tan e nokku moɓe mbiyata docta no min mbiyata docta kene fotto wonde ujunnaje 6 kilométre ɗe mbeyi ɗum e nder maaje leydi Mauritanie kame yoga e nder maaje Afrique de l'Ouest ɗum noon ko rende ɗen awoɓe e nder maaje janani taw kadi alda e yamirore to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni garten koye jonde jagorɗo
gueɗe hakkun caggal leydi mo leydi Mauritanie woni wuldi Cheikh Ahmed hakkunde makko e ambassadeur mo leydi Tunisie woni Sabri Sabani ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame Tunisie heɓanade ko fate banggue forum économique faggudu jogorɗo wadde hakkunde leyɗele ɗiɗɗe ñande 6 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon ko hakkunde Nouakchott kam e Nouadhibou gam ƴellidde gueɗe kutorteɗe hakkunde ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Mauritanie woni wolde Marjogo jonde makko hanki e tawtorede joom suudu horejo leydi Mauritanie ɗum noon oɗo saaha ko huccande golle haɓade ɓen sukaɓe majjoɓe e nder leydi Mauritanie ha tenti kadi ɓen sukaɓe ganduɗa aɓe jogui rafi mo ganduɗa ene haɗa haqqillaji ɗi laydi no fewi kami miccade wone gueɗe e kala lewru teskede sukaɓe ɗiɗo tato ha nayo kala ne kewi majjude hen ɓe kolliti noon mabbaten haqqillaji mawɗi no fewi gam kuccama haɓanade nden majjere kono kadi baaba e nene kala tottiraka ɓiɗɗo tan gam yebare ne foti wattude hen haqqillaji kono kadi ɓe erima ɓiɓɓe e leydi ndi ne mbattata e mabɓe confiance hoolare timmude no fewi maɓe gaynu ɓen sukaɓe he mbawa kadi yitude yoga e ɓen sukaɓe majjuɓe ɓe ɗacci noon tonggode wonande kala jiiɗo suka baɗo noon walla kadi majjiraɗo kala ene wawi jokkodirde e police ko ɓuuri yawde e yaccade ɗen tonggode noon ko 190 woni 191 sa waɗi tan sa ƴetti téléphone maɗa a waɗi gotel e jeenayyi e gotel jeenayyi woni 191 sa windi ɗum e téléphone ma a ñoƴƴi okke tan ko police nototoma so tawi ka majjiraɗo cukalel walla a hocci cukalel banguel hono noon ko ɓuuri yawde maɓe jetto e maɗa campagne nonne kadi ko fate banggue findino kame jertino e nder école aji wonande ɓen sukaɓe étudiant ji walla ɓen janggoɓe élevaɓe hutortoɓe drogue walla jogoɓe hutorade drogue nden jonde noon waɗi to lycée Darou Naïma taw kadi ganduɗa maɓe jokku ngoni hirjino e nder 9 province mo Nouakchott kala e hoore mum e ballal jagorɗo jangde leydi ndi haɓade wonande simme bonɗo e ɓen janggoɓe walla kadi ɓen jogorɓe hutoroyade oɗon fannu ɓen jeeyaɓe landaji lundo ko wayno leader de l'opposition puɗɗi jillu mumen Ibrahima woldu Albakari wo holliti jillu mabɓe toon to Barakhna Asaba ha fayma to gorgol kala gam yurnitade fermaji kame gueɗe ndema baɗaɗe e nder diwan Rosso hanki noon waɗi haalande makko kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe to Rosso gam hollirde golle ɗe ɓe puɗɗi yiide o saaha ko laamu ngu woni e wadde ko ha joni keddoɗen koyeɗin landaji lundo wonande Biram Da Beydi hanki waɗi haalande mum e yeeso presse nden haalande noon kanko on gardiɗo cetal Iran haɓotongal kala ken wiye kalifindi walla toñangue walla tan gañgañalde fawede e dow yimɓe o holliti kamɓe landaji ɗi kala hay goto hen ala moɓe mbaddi nawligu walla ni ala mo mbaddata ɓuura so wona tan landa laamu ka o saaha ko kan tan woni dow mabɓe seeɗa kala ko wona ɗum o saaha kamɓe pawi juuɗe nde tawno ɓe teskini e nder leydi ndi kala ko kewi eɗen gueɗe kala caggal noon ñiŋali jaltunodi faade mabɓe yidde ɓe o saaha mo gonen ko dossier ji mabɓe kala nde ɓuurata wawde fewnede ha rewa laawol e nder nokkuji kala kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruuji mene ɗemngal pulaar to leydi Mali paaɗena to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali oɗo sa udditi losko yañgo no fewi ko fate banggue lundi yanke biyeteɗo Ibrahima Camara ganduɗa ñande nogas e jeeɗiɗi ndu lewru woni alet jawtuɗo en to Abidjan joƴƴini hoore mum darni drapeau leydi Mali sara mum huccodiri e jaydiyankoɓe gam hollidde ñiŋali ɓutti no fewi faade laamu leydi Mali kono kadi o holliti oɗo saha ko kanko woni hoorejo leydi Mali gouvernement mo Côte d'Ivoire jagorɗo ko fate banggue doguiɗo konngol laamu ngu holliti ɓe jaadani hen hannde tene kadi ɓe jaadani on ko haali ko janggo kala ko ene bonna cehilagal hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire walla hakkude Côte d'Ivoire kame Mali kala
ɗum ɓe jaɓata ɗum hannde ɓe jaɓata ɗum janngo on baɗɗo nden haalande e vidéo mum ɓurɗo yirlade e nder weeyoji kala ɓe teskaki tene kadi on ala kala ɗo ɓe jaadi e muɗum kono noon teskama gila hanki faade hannde on gorkajo baɗɗo ngal ɗon baɗalo ko majjuɗo hay goto andani taw ɗo heedi o saaha mo gonɗena ha joni koye on jagorɗo ñawoje mo leydi Mali udditi hen losko yañgo no feewi beele ko ɓuuri yawde ɗeɗo henna gueɗe ande hol wonɓe caggal makko walla kadi hol duusoɓe mo e nder ndeɗon haalande nde o haali nde rewɓe finoɓe to bankas moɓodirino moɓodiral ngal noon ɓe kolliti ko yiddeɓe ko otage uji jaggaɗi gila tan 10 novembre hitande ujunnaje ɗe 19 taw koye lawol RN 15 bankas hakkunde mum e Bandiagara ko toon ɓe biftanoɓe nawa taw kadi tumede ko koñinkoɓe leydi ndi yiddeɓe ko nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yawnade to meneka tone kadi ko yimɓe joyo yahannoɓe foire jeere ko ɓen pittali men guitta kay jango wotu ɗum waɗi ɓe gonno koye oto mabɓe aɓe payi foire ɗum noon waɗɗani nokku biyeteɗo André Bougane waɗɗani nokku biyeteɗo André Bougane 75 kilométre hakkude mum e meneka hewɓe noon gañima hen télécommunication leydi Mali ha hande ɓe kolliti hayso tawi woni hofgo mabɓe juuɗe balɗe 5 timmi kamɓe ɓen syndicat ji yaadiɓe télécommunication ko wayno Malitel Orange noon kadi wonde télécommunication kala ɓe pawanoma amande sattude no feewi gam wiyede golle mabɓe gona golle moƴƴuɗe no feewi to banggue weeyo mabɓe wona weeyo yuɓɓugo nden amande noon yehino ha yetti 170 milliard koppreje francs CFA taw kadi ganduɗa cour suprême hoore mum lawɗinino ɗen gueɗe ɓe kolliti hofgo mabɓe balɗe 5 ɓe keɓani koɓe jinno ko kono noon so tawi ala ko gasi koɓe ɓeydoyoɓe hofgo mabɓe juuɗe gam teskede ɗiɗo dumunaji ɓennuɗi kala ko wayno Malitel Orange kala réseau mum ne usti no feewi e nder leydi Mali ɗum noon ɓe gonno koye hofgo mabɓe wiide Saydou Dia goto e daraniɓe oɗon fanno Bamako hande o yiide galle suudu walla ni studio walla appartement beele loi ko caɗele mawɗe no feewi gam teskede kala ken wiye kasdi noon woni luwas koko ɓeydi e nder leydi ndi ha ɓurti ha tenti to capital nde tawno yimɓe hewɓe hande jiiɗi wurde koto Bamako jiiɗani wurde e nder guure mumen nder nokkuji men kala gam teskede ɓitto o noon heewi ha ganda hande dañde suudu ni ɗo hoɗi ko caɗele mawɗe no feewi ha tenti noon ko wayno Asia 2000 walla bagadaji walla leeɗe mantiniɗe suudu hande so tawi a waɗani kene foto wonde ujunnaje 7 walla ujunnaje 5 walla ni ujunnaje 8 a heɓata ɗum tene luwas leydi Mali meeɗano yettade ɗon hewɓe hen noon gullitima ɗeɗon gueɗe sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry nelaɓe CEDEAO kame loni jettino toon kikiɗe alende hankiɓe mbaɗi jonde kaldigal hakkude mabɓe e colonel Doumbouya kame ɓen dawri yankoɓe kala kan haala gasi ɓe bindi ɗereji mabɓe ha golle mabɓe gasi haalaɓe mabɓe nawtan ɗum ɓen nelnoɓe ɓe ko woni yeeso daɗani guitema en gartoy hen ko wala ɗum ko hanki wulino jaw legal bamɓe to kame leyɗe goɗɗe kala sukaɓe hewɓe dañino jippade ha duppi ponoje kono caggal konin koɓɓe kala jippinoma e booli kala ɗo birsiɗa ko fetelaji tan e armée ene jooɗi ɗum noon ko heɓade gam yaltinde Sidia Touré ene wonde selludelen Diallo e galleji mabɓe to disini legal ɓurgal teskede ɓe battidi ko yaltude ɗin galleji o saaha guddama arti e juuɗe laamu ngu kene wona 30 famille o saaha ɓoyata kamɓe kala maɓe jaltine e galleji mabɓe to Côte d'Ivoire ko jango waɗi poste frontalier hakkunde Côte d'Ivoire kame Ghana ganduɗa kene foto wonde police goto wasi en fittan to police o ko police GMI AGM ɗum noon GMI ɗiɗo woɗɓe gañima hen taw ganduɗa ko gendarme goto kame policier goto woɗɗani wuuro wiyetego bindi Marocco ɗum noon ne tawe kerol hakkunde leydi Ghana kame leydi Côte d'Ivoire ɓen waɗɓe ngal baɗal noon ɓe gandaka
kono leskoji ene jokki e oɗon fannu seddeyawo yaltini kaytol muɗum ɓe jonnani hay seeɗa erango mabɓe ko haare wonde hakkude Russie kam Ukraine nde ɓurata dartade ko ɓuuri yawde e yacade nden sifane waɗi koto ñiɓirde wonande seddeyawo toon to Abuja lamorgo leydi Nigeria to Burkina Faso deftere tugnorgal leydi ndi ko fate banggue laamu transition hanki nden deftere ɓe gudditi ɗin ɗereji kamɓe kala nandiral mabɓe ko duuɓi tati nde colonel wonande dambiɓe nde jotto e gardidi lefol laamu ngo caggal mum haade sumgoji waɗede ɗo e duuɓi tati kanko tan ardoto leydi ndi kono kadi ɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata caggal makko kamɓe kala ɓe ndenda fandare gam haɓade wonande ɓen seɓɓitiɓe wonɓe e leydi ndi gam addude jaam e kisal ɗon e duuɓi tati hade sumgoji waɗede ko wona ɗum konon ñalawma hanki o fiyande jango wangu hakkude kerol leydi Burkina kame leydi Mali dañi koñinkoɓe ɗiɗo ɓe hinde mintere mbasen pittali mumen kene fotta wonde nogasa gañima hena kono kadi koñinkoɓe leydi Burkina ɓe kolliti ɓe nangui kene fotta wonde nogas ceɓɓitiɗo ini tottoɗo jihadiste kono ne kadi ɓe joɓima pittali yonɓe no fewi to cata ko pelɓodiral bisuji ɗiɗi waɗi toon ha ganduɗa ngal pelɓodiral dañi accident musɗo no fewi hen goto fano koto jamena lamorgo leydi ndi goɗɗo noon fano ko no biteɗo ABC ko nder leydi to wi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue yangara ko famɗi ko kala capantato e tato neɗɗo mbasi hen pittali men kene wona capanɗe joyo e nayo neɗɗo woni ko gañi hen gañande musɗe no fewi ɗum noon waɗi koye lawol hajjar e nder leydi ndi ha joni kabaruuji men jeheten ko ha toon to Cameroun wonande tambiɓe ko fate banggue futkoyngel leydi ndi Samuel Eto'o toɗɗima wonande goto e mbarodi ndi nehetake ɓen baroɗe ɗe nehetake gonnoɗe goto e mbarodi ndi nehetake woni biteɗo Rigobert Song jafɗon Rigobert Song woni toɗɗaɗo oɗo saaha mo gonɗen woni ɗo wowo kippo leydi mabɓe jeheten ko hakkude Palestine kame Israël kene foto wonde Israël naɓe ɗiɗo subaka hande o pittali men guittama toon taw koye fiyande wonande Israël wotere ɗum noon koye nokku dogɓe ne molti e wiide jagorɗo Cellal ɓalli ɓen hen goto ko gañinoɗo kono noon e subaka jokkitima jon to Ukraine hakkude mum e Russie ha hande piyande kamen wonde bomboje missilaji kala ne jokki jorede e nder leydi Ukraine ɗum ko caggal ñalawma hanki o kaldigal ngal haydara heɓaka hen ñalawma hande joyi ɓiijo walla men jeego ɓiijo ko fate banggue harede Russie oɗo saaha woni e wadde toon to Ukraine kamɓe ɓen Russie ɓe kolliti ɓe nangui wuuro ɗimmo ɓurgo mawnude e nder ɗeɗona guure gon wuuro hande ne tawi e juuɗe mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe pukki toon missile goto mawɗo no fewi ɓe joɓima toon pittali sappo taw ko ɓeena koñinkoɓe leydi Ukraine ko wona ɗum ko noon subaka hande o horejo leydi Ukraine dañi wadde kuccam taw koto banggue vidéo conférence hakkude makko e Union européenne gam erade ɓen nde kirjintamo dokkamo cuusal e pellital nde ɓen kadi gudditantamo demal beele leydi makko ndi e leyɗele ɓen mbawa wonde leydi gotiri ko wona ɗum ko kadi Russie oɗo saaha yowama yoga e nokkuji kala ko fate banggue FIFA futkoyngel windere YouTube kam e Facebook banggue Europe kala yowiɓe ko wona ɗum ko banque mabɓe taweteɗo toon to Britannique kam e États-Unis de Amérique kala e nder Europe kala yowama ko wona ɗum ko gaz mabɓe yowama kono ne kadi maire wuuro Paris e hoore mum holliti maɓe ndewido gueɗe Russie e hoore mum haaɓe jowa kala kene wiye économique Russie ha mema leydi kono kadi Russie way kono kañuma wondaka ɗen gueɗe kala koko jokki haare mum ko wona ɗum ko jagorɗo kono mo leydi Russie holliti subaka hande o maɓe jokku fiyande mabɓe ha gueɗe mabɓe kala jolto wonde koɓe jiiɗi ko wona ɗum ko kene fotta wonde 160 ujunere neɗɗo woni oɗo saaha ko winditino fuɗɗi dogde ene yaɓani ko fuɗɗi dogde ene yaɓani toon to Pologne ko wawi wonde kala ma en gartoy e nder ɗiɗon kabaruuji so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen laaɓoyde musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon kabaruuji men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullaay Saar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranema.